koy ballal CFP mo gudiri fodde yimbe nogas e go kebla e karallagal baylugol kosam be bayla dam kosam e badiji kewdi ciertudi taw ina wayi wonde dumuno juddo dam bonani me ngarno hande ko fewnude ko faade kosam ko yaltata kosam ko wayi yaltude kosam be badido atile o non balde nay ngannanda men jaltini hen hande kosam sa hebi biradam e nay a wayi wadde hen kosam lammudam a wayi wadde hen yaawur a wayi wadde hen kerem glass dum don men gollido ha ngannanda ko faate kosam dam hore mun saka hebi biradam hono pewnita dum mofta dum ha wawa judde tawa bonani tawtorabe heblongo be kala dokkama sedam faguji e tawtoregol gardido centro tebe koliti be mbawi ko be jangi ko meccangal alhamdulillah rabbil alamin hala min mbawi ngal min mbayi fendugol kosam kosam nay min batta dum kosam lammudam ha feewa taw ala gernye gernye ala haydara kosam nay dam min batta dum creme glace ene ngandi creme glace kedo ni don ko Dakar en CSN Kaolax en ala gudurdo kosam nay wonta ruf e nder departement gudiri hankandam en wadi ngartam wad nafore nafore gandal non ko hutorede ko dum sabi pam Mamadou Fall wasima heblabe be yo kutoro ko jangi ko neddo habata diploma kadi njododa galle forma ko pour mbawa formoyde jango sabu menen ko men formenebe hande men ngari men kebi promotion wawde formule donc kambe sibe kebi yobe mbat fere be gollira diplome gandal gal don yimbe be ganda abe jogi dum meccal gal don en bayi yaade ha jomun heba hen ko ngartama kewdam de balde nay heblo e rabbide fayida mawdo danyama hen kambe heblabe bene be kolliti mabbe kutoro ko be jangi ko kono non abe nyaagi ballal ihlifabe leydi ndi sabu kabirde de be kutortode ina namni ngalu kewngu.